assalamu alaikum musidɓe tedduɓe suɓiɓe Pidi TV ngam humpito tawteɓe nder ebbo leydi kala jam Allah wale mon to mbawɗon wonde ino mbawɗon wonire ɓe tawteɓe to ganduɗa ko caggal leydi woni diaspora oɗon pulagu kala ɗo mbawɗon he wonde min calmini min juurima min mbi ko moƴƴere Allah e mon no min kewno ardirande mon en garti e bawɗe Allah e oɗo subaka talata jeegom lewru juillet hitande 2021 on deuxième mon numéro dans la semaine roɓindu jayndeji walla ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal kono en calmini ɓesgu pulagu tawtegu to toro e bellelde eɗen gandi hande ɓe pine ɓuuɓol ndiyam ɗam jippima e nder yoga e diwunuji e nder reedu Fouta en mbiɓe beldamma walla mbiyanna ndungu juumel uriya guesa puɗɗima duggitede walla mbiyana woni hen ni puɗɗima ganduɗa ko jabbude no hannirta ni eɗen ñaago Allah joom baɗe bawɗe yo won ndungu welngu ndungu moƴƴungu gawri heewa maaje paccira e ganduɗa ko calli guila ha heewa taw koye ganduɗa ne faccira walla mbiyanna image oɗon fuura e hanki walla mbiyanna nde welata yillade ganduɗa ko ɗeɗon leɗɗe fof ganduɗa ko bilta ndiɗon gawri ummo kono kay kaɗon huuɗo fuufa ganduɗa kay ko beeye baali e ganduɗa kone jirlo e nder ladde he nder fonde kala kologal fof ganduɗa ko yewta en calmini pulagu fof e kuuɓalla musidɓe tedduɓe ko amma ɗum ko jeynenkoɓe leydi Sénégal ena wayno garti oɗon projet de loi mo ganduɗa ko jewtiɗo e code pénal code jafoɗon code électoral mo ganduɗa tigui waɗama conseil des ministres hanki joyi lewru juillet ena wayno noon e gardugol horeji leydi Macky Sall e ɗin ɗon société civile ko amma ɗum ko kay e nder jayndeji leydi Sénégal ɓe garti tigui ganduɗa ko yala haaliya oɗon rafi covid 19 ɗum woni ko tawete sifa kele gadani jayde leydi Sénégal no ceernam heewi ni Amadou Moussa Anne e oɗo subaka gudditirten ko jayde le soleil no ceernam heewidene jayde guindirnene wayno nde arti koye ganduɗa koye suggoji nokkuji woni élection territorial hitande ganduɗa ko 2022 lewru janvier tigui jogori wonde ene wayno projet de loi mo ganduɗa tigui jowtiɗe ɗiɗon suggoji waɗama adopté hanki e gardugol horeji leydi Macky Sall e nder on conseil des ministres ene wayno tigui warti hen no hannirta ni caggal kana lancement deuxième phase mo gonda tigui parc industriel mo Diamniadio ko ñalawma hande o tigui wonata gonɗen pelliti fof ɓamama e nde ɗon jonde nde ganduɗa tigui oɗo lendi waddi ɗum e jaggorde mum kala inauguration on usine KMS 3 e oɗon dak mo Keur Momar Sarr comme ɗum kay wonata koye A7 paɗo tigui so haajiɗo Allah ko nden tigui ɗum noon uddite emploi des zones o arti hen no hannirta ni ene wayno ala haali ganduɗa ko hydraulique woni ndiyam e nder diwan teeru o kono kay e dowru ndi kala hoorelni arti hen beele de ɗen jaggorde tambi ɗeɗon gueɗe nde jurni to no hannirta ni caggal kan Macky Sall waɗi nommé champion de ganduɗa ko cantine scolaire ene wayno de arti hen systéme alimentaire ngam kay ɓen janggoɓe duuɗe ɗe walla mbiyana duuɗe tubakiri no ñamiri walla mbiyanno ganduɗa ko ŋakkere heege itte toon no hannirta ni ɗum woni ko tawte e nder jayde le soleil oɗo subaka talata caggal kan jaɓaɗen vox populi ene wayno ɓen mbaddi ko jonde junde ɓe kuccodiri e oɗon maître Ousmane Sey mo ganduɗa ko membre de la commission politique décortique ene wayno noon arti oɗon projet de loi mo ganduɗa waɗama adopté hanki e nder oɗon conseil des ministres o wi ko ganduɗa ko il y a 60 à 70 modification du code électoral kina tolno e capanɗe jeegom walla laabi capanɗe jeeɗiɗi ko ganduɗa oɗon code électoral memama ɗo e nder leydi men Sénégal ko jonde junde noon woni ko jeynenkoɓe vox populi mbadde makko kanene tawe nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jeynenkoɓe vox e oɗo subaka talata caggal kana alhaali ganduɗa ko loi antiterroriste ene wayno HRW réclame des amendements ganduɗa ko pour protéger la dissidence pacifique kanen tawi nder ndeɗo jayde caggal kane ɓe garti e holno ganduɗa ko oɗon caisse mo ganduɗa tigui en addanno confraji comme ummade banque agricole ɗum de woni ko tawte e nder jayde mabɓe kamɓe vox populi jaɓanen jayde Youssouma Guène l'observateur arti tigui jumpuɗe kaɗon haala modification du code électoral ɓe mbi ko hoore lendi Macky Sall ene woni tigui ganduɗa koye yawnare gam kay wadde accéléré wone gueɗe ɓe mbi ko Macky dans l'urgence les points de consensus adopté en conseil des ministres ɓe garti e toɓɓe ganduɗa ko tongade walla mbiyana holko ɓuuri tentude e ngal ɗon dental ngal ganduɗa kanko lamtoro Bourguédé Macky Coumba Thimbo wondin ɗum e ɓen jaggorde makko ɗumen tawi nder hello jennayiɓo ndeɗon jayne caggal kan ɓe gaari koye natal on prince Faramaren hoorejo Ramdan on ɓiccon Balago Seck o wiyete ko Wali Balago ene wayno de caggal ɗinno tumaji ganduɗa ko promotion homosexualité e gueɗe baɗe noon ɗin tumaji wonde de omo o ɓeydo walla mbiyen omo darini ɓen debbati gorkade ene wayno de oɗon ɓiɗɗo Thione Seck yalte deƴƴere mum suuti kongue hollide tigui wonde ko ɓurti foof rufata wonde ɓen kala suutoɓe kongi faade makko kamɓe kala mo rewnuɓe lawol ene wayno de ko kanna tawte e nder hello jeeɗiɗi ɓe garti tigui e nder nen jonde walla mbiyen
ngun batu ngu ganda ko wali balago waddi dum e ben huji kinantobe mo kama kay isueji makko ngam de rewndude be don ko kama kay portude plainteji faade ben be ganda ko ciutannobe e walla bienen tumannobe wone gede dum de woni ko tawete der hello jedide dum de ko losko yaango jeynen ko be fitir mediabe mbada mako jagal kan be mbi ko assemblée nationale le maigre bilan des députés de la 13e législature ben tigi tongi cimtollo golle mon be mbi nonno ko buri hen tentude ko suba ko loi goto mo ganda ko duubi naya manda mo duubi naya dum ne tawe der hello tata bon de jande yusumaji gen na jabane lasa ha jonde arti ganda ko tobbe burde tentude der rangudon batu ngu ganda tigi yowit nongo hakkunde hore lendi Macky Sall kam e jagodo mum ngam kaya modification ganda ko odon code électoral ene wayno de parrainage kam élection des maires e ganda ko o procès ji odon Karim Wade kam Khalifa Sall ne mbawa tigi jeede sumgoji paadi den tobbe fof jewtama hen kono de ala ko ganda ko watini pétition des 15 députés le camp de maître Malick Sall riposte vigoureusement ene wayno de caggal din député ji ganda ko serdinobe yidde tigi hamnade on jagordo ganda ko justice leydi Sénégal garde du sceau maître Malick Sall ene wayno de caggal kadon hala be gatti hen no hanit ni wonde de wiide ha joni odon kan wala benna hol daribe lang ngam kay hillande on jagordo ganda kay ko maître Malick Sall gorko mo danciade wiide de ganda kay ko tekkinama wala benna on wonbe caggal makko tigi ene bela gonka makko tigi kanko maître Malick Sall hay so tawi didon sappo joyi député ji tigi gumminoma ngam wadde lancer pétition de umuto e gal don jagor galle e wiide janen ko be lasa gal pelital wattinaki sabu besgu Sénégal ha joni ene jokki yiddi mum e on gorko mo danciade ya ene wayno be garti ganda ko alhaali kawuji covid-19 fodo e der leydi Sénégal hori lendi wadi décrété limitation des rassemblements no dente den digi ha so tawi kattaka kono tigi wonto foti hadde ene wayno hori lendi artienne dum ko ciagal de leydi Sénégal wadi enregistré kene tolno e temedere capande jeenay ka dum koy nyalawma hanko tigi wonno alhaali ganda ko kodon duko wala benna der haare teskonode toto dudal jaabi ha tirkingal sek ante job ene wayno ko étudiant goto kanyum wade radio wala ben kanyum yaltina ha laabi der ngal don dudal wonta tigi jangude hen kono jeedido woni ganda kayya ko mbadama esquiliya ko kene abboy duubi joya mbawa tigi jogade ciopal jangude ngal don dudal capan tato en jeedudo kanyumen kay ko duubi didi ngoni ko mbawa nadde ngal don dudal dum ne tawe der helo jobo nde jende las ciagal kan jehne jende akete be garti tigi ganda ko akkoraji walla mbiana pamudiral e désonance hakkunde ganda ko dialogue politique o société civile be don lundibe walla mbiana landaji kewdi ganda tigi tawnoma ngal don potitale no wayno de hore lendi yonni kono kay on dialogue national mo ganda tigi dialogue gendijo mo hollite tigi webni tigi jonde mabbe ngam kay artude woni kuule wala bien étude wone pellite ganda ko sumgoji nokkuji e le gouvernement adopte le code électoral en mode fast track ene wonde ko yawnude en dedon gede ngam kay jubude di don sumgoji alhaali révision code pénal et code de procédure pénale onon ngudon gomo bitengo WHRW kanymen kala enen namdi abrogation odon loi mo leydi Sénégal tigi bamin pelital dum koy balde jawtude wonno kanene tawe der nde jayde enquête e odo subaka talada jabanen les échos be bi ko Macky valide les consensus et reporte l'arbitrage des divergences en woni be garti no anitni adoptation e der odon conseil des ministres hangi ganda tigi ko projet de loi portant code électoral en woni won ko wayla njubudi de don gede tigi won ko beeda addade hen kono kay ben kala be kibi pamudiral hole lendinde ardi ngudon batu e kambe jagor mabbe kambe wodon parti civil o hebi tigi famudirde e ben kala dum de woni ko ganda ko jeynen ko les ko ngarti tiagal kane hello mabbe tata be ngarti odon gorko wala benno on élève mo fitano mum yobono toto lycée mo Parcelles Assainies ene wayno non élève be tato fawnobe hen jungube kanyumen kala mbadama déféré hanki autopsie non tentini kidon no goski gonda ko fracture et luxation woni ko odon no suho gorko warda dum ne tawe der helma be tatabo kambe be do jayna ko be les échos le quotidien e Madiambal Diagne be mi ko sanction des violences la main lourde de l'ICAD be ngati ganda ko e don pellete jande wala men on conseil de discipline mo dudal jaabi article 50 jopo wadi di don élevage di ganda janine e di don restaurant ji mboni ciari ciahi kono kadi mbodi déranger wonen kuruji woni sababu di sanction wala mbiana be don conseil de discipline fay mabbe kugal no hanit ni be mbi ko be mbadama exclu définitivement holbe ganda ko wonta jangude ngal don dudalla dum ko pellital ngal ganda conseil de discipline dum kono capanna joya di don étudiant tigi hol hattabe duubi didi kono kayya hol hattabe juubi joya tonto université Cheikh Anta Diop ngal Dakar Makiya appelle à limiter les rassemblements ene wayno de ako artude al haliya ganduda ko dedon
menti ngam kay leydi men wawri tude mboros covid 19 kono kay e wasde ganduɗa ko nadde troisième vague covid 19 jaɓanen jayde libération nde gowɗen wiide sowona scandale tan ko ganduɗa ko révélation ene wayno ko drame walla mbiyanna ko musiba tigui waɗi to Dias Palama ɗum tawete koye nder diwan noto Diobass ene wayno ko suko gorko biyeteɗo Assane Ndiaye ngel ganduɗa yara koye duuɓi 6 ene wayno ene wayno ko kaw makko yooɓi fitan makko kaw makko noon wiyete ko Sadi Kebe caggal tigi nde ganduɗa ko yaltini pistole mum ene ganduɗa ko lawƴu ɗum walla mbiyen ene hutoro ɗum fumpude gueɗe baɗe noon caggal kan noon e nder suudu he ko ndende ganduɗa ko ngal ɗon walla mbiyanna nduɗon no feɗendu min mbi nduɗon rawandu ko ndende ganduɗa ko kural ngal ɗon yene oɗon no baɗi ko ɗon tigui wasi fittade mum on gorko noon ko ɓoyani mum woni nde gendarmerie noto Diobass faye makko junggo e oɗo saaha mum e juuɗe dadiɓe alhaali ganduɗa ko sécurisation walla mbiyanna ɓurde tentude ganduɗa ko ɓesgu Sénégal nde ganduɗa ko ummoto walla mbiyanna haɓade dadiɓe leydi Sénégal haɓade ganduɗa ko ɗaynoje woni drogue ene wonde gendarmerie nationale fawi junggo e yogue yimɓe kono ko yiya tuumi walla mbiyanna ene ya jiilaw yogue yimɓe ɓe ganduɗa tigui ko nannoɓe drogue ha yeeyoɓe ɗum ɗo e nder leydi Sénégal kanen tawi nder hele jooɓo nde deyande libération no ay sen jeeya heewi wiide jeyde coftal ɓalli ko ndende Oudar Damal stade ari koye natal ganduɗa ko La Roja wondude on ko équipe ngendiji mo leydi Espagne kono wonde la nationale les italiens ene wayno noon yiyade natal on wiite ko Alvaro Morata wondude insigne 10 mo leydi Italie wonde Chiellini défenseur mo leydi Italie moɓe mbiyata ñaka cahan Sergio Busquets ene wayno ngal ɗon potel ko hande tigui sanga waktuji 19 ɓe mbi ko la clé de la première demi-finale hol jogoɗo tigui yaɓande ngal ɗo dawal batini ngal woni final hakkude ganduɗa tigui ko Espagne e ganduɗa ko Italia ngal potel demi-finale ko hande tigui confiance italienne contre la furie espagnole ɗum woni ko jayni en koɓe ganduɗa ko stade mbindi caggal kan ɓe gaari natal Léo Messi e oɗon Copa America Argentine Colombie ɓe mbi ko retrouvaille du feu ngal ɗon potital demi-finale ko hande tigui ganduɗa ko sanga waktuji 0 heure ɗi pawne haydara ko ndende Colombie jagandirte Argentine ene wayno Neymar Junior wondi mum jabini ngal ɗon dawal final ɗum ko caggal hanki nde ɓe lappi Pérou bit goto e ndiga ngal pourtant noon ko jamma hanki wanno musidɓe tedduɓe ko jayde stade ɗum woni ko tawte hen kono kayya ko ɗum woni ko sifa e kella gadene jayndeji leydi Sénégal en sikki alani gartaɗe ganduɗa ko ɗen pellite ƴettaɗe ganduɗa ko faade ɗiɗon étudiant ji e wiide tigui ganduɗa ko wone gueɗe ko jomum tigui fawata ɗum hoore mum walla mbiyanno wone gueɗe jojjino ganduɗa ko waɗade feewi saabu so tawi nini waɗatno kala baɗɗo saccagé kala bonnuɗo kuulal faye mum anda tigui ko waɗi ko wona lawol janggo tigui wooda rentiɓe saabu Sénégal en mbino laisser aller woni heewi no feewi saabu sa daari ganduɗa ko ICAD kala nanɗa a wawa joɗade 1 mois taw nanani dégâts walla ne wawa joɗade 1 mois taw ganduɗa ko tali bara sikki ala woytade métti mum walla mbiyen wadde manifesté moni fof ne jogui ngal ɗon coppal kono naade nder restaurant ji wadde perturbé des cours te ɓe mbatta perturbé cours mumen ɓe ko élevage hondema ko étudiant hondema goppi galleji mumen goppi yummiraɓe mumen enen mbawno yaade mbaɗoya banggue goɗo kono ko gaari ko ɗon woni réussite mumen ko ɗon woni teddungal mumen ko ɗon kadi woni faaru mumen kono ko yakare mumen aduna e lakkat koye ngal ɗon duɗal mbaɗi yakar saabu ko gandal ngal ɗon gaari ƴewde mbaɗa perturbé cours ndiɗon ñamde walla mbiyen nden ñamde ganduɗa an a ñamani koye nder ndiɗon restaurant ji kañumen guuri ngala banggue goɗɗo ngala barme ngala wagne ko restaurant gaari jogui ko tikkeji mumen ƴetton barmeji fof dufon caron cahon wadde mbiyen kala kuulal pongal ƴettede hen bon voilà dispositif nécessaire janggo e jaam ganduɗa ko wasa wonde koyte walla mbiyen janggo e jaam ganduɗa ko ɓesgu Sénégal wawa tigui tumnade hen beele de ganduɗa ko wasa wonde wadde généré saabu so tawi ko ɗum ɗo waɗi woppirama ni janggo e jaam ma ko ɓuuri ɗum noon ara waɗe wadde mbiyen temple du savoir ngal ɗon gueɗal walla mbiyen on image mo ganduɗa ko université Cheikh Anta Diop mo Dakar en andirno ɗum ko on image yiiɗa ha joni arte ganduɗa e nder Sénégal ko on image yiiɗa ha joni arte par ce les qualifiés walla mbiyen les grands hommes ɓe ganduɗa ko ummotoɓe étranger ummotoɓe ganduɗa ko sous région e nder Afrique foof enen titre université Cheikh Anta Diop mo Dakar wadde men ko gueɗal ngal joguino hanki walla mbiyen ngal ɗon gueɗal noon woto étudiant ji hande ɗe guittan Sénégal ngal ɗon gueɗal saabu sa daari nduɗon ngal ɗon duɗal jaabi hakki ko wona ɓesgu Sénégal tan tawata hen ene tawi en ganduɗa ko ummiɓe Mali ummiɓe Burkina ummiɓe
Gabon Congo Sud Afrique ene tawi ɗon toutes les unis hay ummi bo Europe ene ngara jangude ngal ɗon dudal wadde mbiyan teddugal ngal jogino oɗon image woto mbaɗen ɗum réuni woto mbaɗen ɗum ganduɗa ko woto bonnen ɗum walla mbiyen caren ɗum cahen ɗum musidɓe tedduɓe arno ganduɗa ko ɗo wonde on kele gadane walla mbiyen ko sifa e kele gadane jayde leydi Sénégal ko gorko mo Garli Moussa Nia en jetti ganduɗa ko Samba Diop e Amer Touré toto caméra réalisation en jetti Aissata Ndiaye kono en jarnima en juurima ceerno men Amadou Moussa Anna musidɓe tedduɓe yo Allah hokken yiide subaka Allah jarama on jarama